Duuɓi 50 ɓaawo ɗo, a yi'ataano, enen non ka meɗen ni, a yi'ataano julɓe wano goreeɓe ɓee ɗo, tawa tigaani kadi ke hoore mum. Bala tuma ɓe ɓenti ko solti yombi waɗa tikkawol. Waɗa tikkawol woni maande wonde ko tikko jombaɗo. E tan en yetti Allah, zaman o, o addani en albala'uji e jarrabeeji, kono o addani en kadi moƴƴereeji. Ko en huutor moƴƴereeji ko woni e zaman on, ko neweedeeji ko woni e zaman on kon, rentoɗen fitinaaji ɗin, jarrabeeji ɗin. Sukaaɓe ɓen, nde julde ɗo, nde ɗo, nde wonno yewtude fii muɗum, nde ɗo wonaa yo neɗɗo jeege fii yo juulu. So wonaa juulɗo, ko ɓe wona juuloowo. Ko noon Abu Abdurrahman As-Sulami, ko gooto e taabi'iina en. O wuurdino e sahaabaaɓe buy. O wi'i, mi yi'aali ko sahaabaaɓe ɓen fow fottani, ɓe fow konngol gootol wonde ka nder Lislaam, mo acci ɗum hara woni keefeero, sinaa nde julde. O wi'i nde julde non, sahaabaaɓe mi wondi, mi wuurdi e mum ɓen, ɓe fow maɓɓe, hiɓe fottani wonde mo acci julde hara woni keefeero. Ko ɗum waɗi Umar ibn Khattab radiyallahu anhu o inni, "La hazza fil islami liman la yusalli." O maaki mo juulataa, o alaa geɓal ka Islam. O alaa geɓal few ka Islam. Rasul sallallahu alaihi wasallam maaki, "Al-ahdu alladhi baynana wa baynahum as-salah, faman taraka as-salah faqad kafara, aw faqad ashraka." Maaki aadi wonde hakkunde amen, menen e maɓɓe, woni julɓe ɓen, ko julde nden. Mo acci julugol, hara woni keefeero. Nden haray, ɗon ɗo, si tawii neɗɗo juulanaali Allah, haray huunde alaa ko waɗana Allah, hay fus. Kisa, iyo ten, tawa wano hay fus, hay huunde alaa ko waawi waɗugol, tawa Allah weltan ɗum. Hay huunde. Waqtu yona, noddine, haqqille on tigi ɗen bona. Himo hetti, o nana, "Hayya ala salah, hayya ala falah." Are ka juulugol, are ka malal, are juulon, are male ɗon. O ronka yaade. Oɗo alaa ko waɗanta Allah, Allah weltan ɗum. Hay huunde. No tabiti e hadis, Nulaaɗo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam maaki, o maaki, "Awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawma al-qiyamati salatuhu. Fa idha saluhat, saluha sa'iru amalihi. Wa idha fasadat, fasada sa'iru amalihi." Oɗo ko riwaya goɗɗo goo. Imaamu Tirmidhi no yaltini mo, inni mo ko hasanun li ghayrihi. La, ɗum hasanun gharib. Sheikh Albani maaki ko sahih. Imaamu Nasa'i kadi no yaltini. No woni riwaya goɗɗo goo, Imaamu Ahmad yaltini e Imaamu Nasa'i. Rasul sallam o maaki ɗon, o maaki, "Awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawma al-qiyamati as-salatu. Fa idha saluhat faqad aflaha wa anjaha. Wa idha fasadat faqad khaba wa khasira." Wal hadith aydan sahihun kama sahhahu Shaykh Albani wa ghayru wahid min ulama al-hadith. Nelaaɗo maaki, nde julde, nde julde, ko nde ɗo jiyaaɗo on attete hasbeede ñande darngal. Ko woni hasbegol? Hasbegol ko comptabilisugol, ko ndaarugol golle ɗum ɗo no moƴƴi. Hii, ɗum ɗo wattani ɗon on, valeur mum ko jelu haa sabakaari. Ɗum ɗon moƴƴi, moƴƴaa ko ɓe ɗum ɗon. Ko golle makko ɗen ko ndaaretee kon, si tawii waɗino. So o waɗi, hii, kono waɗirtee no waɗori, o waɗirno, enen no moƴƴi, enen no jaɓi. Ko artetee ndaarede golle makko ɗen fof, ko nde julde. Wonaa korka kan, wonaa hajju ngu, wonaa zakka on, wonaa janngo Qur'aan, wonaa sadakaaji, wonaa ɗin moƴƴereeji fof, ta ɗin ɗum koye walline fof tawa. Ko wiyetee taw, adde julde nde. No an sa hewti ka aéroport, ko accuɗa lande taw ko passeport on. Addu passeport. visa ɗo, visa o ko valable kana o valable. Ndaare ka dow kuusi on ɗi yooɓi to ndorogo ma so yooɓaaki ndorogo. Kono ko kanko on ko atte ƴanteede. Idan yawmal qiyama ko julde nde atte, adde julde makko nden tawa. D'abord julde nden tawa. Ko ɗum ɗo wiyete ndaare. Nelaaɗo maaki si julde nden moƴƴi, e oya riwaaya arano, wo hara golle makko luttuɗe fof moƴƴi. Si julde nden boni, haray golle luttuɗe ɗen fof boni. Bi maana hay so wano ɗen moƴƴiri, kono no kontaaki hannde kadi, woni ɗiɗi. Danndatama. E o riwaaya ɗimmo ɗo, o wi si golle ɗe julde nden moƴƴi, faqad aflaha wa anjaha. Haray o malaama, o daɗi, o adni. Question o feƴƴi. O heɓi brevet makko o, ma o heɓi bac makko o, ma o heɓike diplôme makko o, o ka université wonde, o heɓike diplôme makko o ngol. Mention excellente. No wela on tigi ka. No wela golluɗo. Henduɗa njoddi golle ma ɗum tawa ko no faalirɗa non net net. Ko ɗum wiyetee aflaha. On tigi o malaama, malegol ko ɗaɓɓugol huunde heɓa nde. No faalira non kadi. O wi, "Wa in fasadat." Si nde julde non boni, tawi jaka julde nden naa no juulirte non o juuliri, ko sifa no oɗa juulirno non naane. No wiɗen non o yahi. Ma ko no yilto juula a juulaali. Ya jamaa, si tawi no hara on ɗon, wonaa yeeso Nelaaɗo, Nelaaɗo rettiimo, o juulno ɗo, Nelaaɗo rettiimo. O juuli ɗon ngurndan makko ɗan fof, jaka ngurndan makko ɗan fof, julde makko ɗen ko julde nde moƴƴa. O tawoyi Allah. Ɗum korisaama ɗon tawi ko zéro. O jonnaama zéro, wi mo la nangi. Wonaa o yettoto arta ka daga hannde kadi moƴƴintini. Haray ko mise, kamɓe ka mise ɓe nafata. Idan Nelaaɗo maaki si tawi julde nden moƴƴaali, haray on tigi hayri, haray on tigi o perdi, ko ɓen khaaba. Khaaba man talaba shay'an falam yajidhu. Ko ɗaɓɓugol huunde on ka leydi ɗum. O heɓi échec. O heɓi kono ani bac makko on, o waɗi bac kono yimɓe yaltaani. Ɓen kanko on a ɗaɓɓira kadi ko arata. Idan we julde, nde wonaa sama karaare. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki hadis selluɗo, o maaki, "Khamsu salawatin katabahunna Allahu ala ibadihi. Faman hafaza alayhinna wa lam yudayyi shay'an minhunna istikhfafan li haqqihinna, kana lahu ahdun ala Allahi an yudkhilahu al-jannah. Wa man lam yuhafiz alayhinna lam yakun lahu inda Allahi ahdun, in sha'a adhabahu wa in sha'a ghafara lahu." O maaki kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, eɗen ngenndi ko Nelaaɗo maaki kon fof ko goonga. Kala sikkiti ɗum, ɓe sikkitaaki ɗum. O maaki ɗee julɗe ɗe joyi, fana alasara fuɗɗo geɗe subaka. Ɗee ɗo joyi, Allah fadii ɗe hoore jiyaaɓe makko ɓe. Mo hiwii ɗe ɗo, mo reenii ɗe, mo aynii ɗe. Aynugol ɗe ngol ko aynugol wawdi fewndo ka ɗe wattee ɗon. E nokkuure ka ɗe haani waɗde non wonande worɓe ɓen ka juulirde. O ayna ko honno ɗe waɗirtee, shartiiji majje on, ko sellinta ɗe kon e ko bonnata ɗe kon. O waɗi ɗum, o yeebaaki hay fus e haqqe majje on sabu foykintinugol, "Ah, ɗum ɗo kadi moƴƴa, ah, ɗum ɗo kadi mo, onon yo tampina yimɓe, ɗum ɗo kadi ko sunna ni." O yi istikhfafa min haqqihim. O foykintinnaani fii majje hay fus, o teddini fii kala ko yowni e julde nden. O ƴetti ɗum, ƴatti ɗum. Nawi ɗo, no, ko hee, ene ɓay ɗum ɗo, ɗum Allah no yani. Allah ko mawɗo, Allah fijata. Allah yeɗita on nde wona ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo kadi ko sunna moƴƴo. An kadi teɗɗe ɗum, taw tampi yimɓe ɓe. Anndi woɓɓe ko non ɓe wayi. Sabu ko piiji ɗi. No, onon ɓen metti fii. Ɓe kadi, kanko, ko hukka ngal, o ko ñooɗi. Ɗum Allah kadi, ɗum ko haɗi, ɗum ko faɗi, ɗum ko, on tette ɗum no kadi. Allah sattinaayi. Wallahi Allah sattinaayi. Kono noon, o wii kon ko bewal. O wii mo ɗee ɗo julɗeele joyi, mo reeni waɗi ɗe nde haaniri non. O yeebaaki e majje hay fus. Nelaaɗo maaki, oo ɗo heɓi garanti ka Allah, o heɓi aadi ka Allah, Allah ƴettani mo engagement, wonde naatay mo aljanna. Allahu akbar. Torki Allah yo Allah en heɓo ɗin aadi ɗon, yen heɓo on engagement ɗon e juuɗe Allah subhanahu wa ta'ala. Donc, okkata on, an heɓ on garanti ɗon, ko ɗii ɗoo, ɓee ɗoo julɗeeli jowi. Ɓee ɗoo, kala ko jokkuɗaa, ko tawi ɗoo fof ɗon. Kala ko tawɗaa yaadataa e ɓee ɗoo, wallin ɗum. Si tawii ko leyɗe potɗo yaada, tawi ɗum tawa gollataa ɗo yaadanaama, yaadantaama e juulɗo ɗi waktuuji ɗoo, muñño. Si ko jannde jokkuɗaa, ko ka université, ko ka formation, ka honɗum, ko ka poste mo jonnaɗaa, tawi yaadantaama e juulugol ɗee ɗoo, ɗii ɗoo waktuuji jowi, tawa waktu on fuɗɗoto ka o fuɗɗi haa o gaynoya fes, hara juulaali mo, accu ɗum ɗon few. O wi'i mo juulaali ɗii ɗoo waktuuji jowi, maa goɗɗo e majji, maa juula hara waktu o yaltiino fewi, oo ɗoo alaa aadi ka Allah nan. Allah ƴettaani mo garanti few. Heddi, himo e ley yurmeende Allah. Si Allah no muuyi, si himo faala, yurmeende makko nden alaa keerol, mo waawi mo naatde aljanna. O inna ko a ɗumula, kono gasi. Min naa en gooto. Yo, o dampe o naati ka aljanna. No waawi mo kadi lettude. E nder julde ɗoo, nder ɗoo wonaa nde haanude fijirde. Ko nde haanaade duumeede mum janngee, anndee ñaawooje mum ɗen. Sharti ɗiɗi, laaɓal ngal, laaɓe ɗen ɗiɗiino, laaɓal salligi e laaɓal lonngal, e laaɓal tuundi yi'eteendi ndin. Yo taw conci on tigi, nokkuure ka o juulata ɗon, ɓanndu makko ndu, soɓe alaa e mum few. Si tawii lonngal no waɗɗinoo mo, yo taw himo looti lonngal ngal, si tawii ndiyam no woodi, himo selli, mo waawi lootaade. So sallige makko, sallige no firtori mo, yo salligo, si ko salligo no woodi, mo waawi salligaade, si naa ɗum yo tamamuyo no lonto ɗum ɗon, si tawii ngantu no woodi. Si ko gorko, yo yaw ka juulirde. Sahaabaaɓe no filnoo ɓe inni menen, men yi'ayno goɗɗo no addee ka juulirde, yuhaada bayna rajulayni. Tawa ko yo sekke hakkunde worɓe ɗiɗo, oo ɗoo jogoo balawal ngal ɗoo, o adda balawal makko ngal e hoore oo ɗoo, junngo makko ngal e hoore balawal oo ɗoo. Toon joyi, ɓe wi'i ko naafiqiiɓe anndaaɓe, anndiraaɓe naafiqiyaagal ɓen. Ko pellet, si tawii sa yahi ka juulirde, kala waktu mo juuloyɗaa toon, a heɓay 1000 dollars. Wallahi, la tara nasa yuhadawna bayna rijal. A yi'ay no yimɓe no ronde, woɓɓe no ronda, woɓɓe no bamba, woɓɓe hay e makelji addete no maaya, hay goyki ɗi fayda addete no ka juulirde. Ka. Kono jooni yimɓe no nganndi ɗo ɓay, en saggini barwa taw ataya ɗo jooni accen sinaaɓe si yahi ɗo, ataya on si taɓindiri haray wela. Ɓe ɗon ɓe yaha ko juulugol, sabu imma ko ndaarugol match, si en yahi ɗon taway match on gasi, en anndataa ko homo koɗo ɓe gay, honno ɓe final on waɗi. Idan haray sukaaɓe ɓen, ko ɓee ɗoo, en seytaane ko ɓee ɗoo seytaane ɓuri foygitanaade. Ɓee ɗoo ɓuri foygitaade e juuɗe seytaane. No o ɗaynirta ɓe no ɗuuɗi. Ko o hirnirta ɓe kon no ɗuuɗi. Ko o puɗnirta ɓe kon no ɗuuɗi. Hannde salakalaaji no iwrani en cenɗe ɗen fow. Boneeji e jarrabooji no iwri cenɗe ɗen fow. Jooɗagol ndaara filmuji, ndaara seriji, fubbo e internet, Facebook. No woɓɓe no jokki ɗum tun fayda, aray no waɗi idman e ɗum ɗo, haaju mum fayda alaa, fii ko noddintee ko ɗon haaju ma. Idan, onon sukaaɓe ɓen, no teŋti, wakkilee, juulon. Hiɗon anndi, hiɗon jogii onon kadi kartal naatiroyowal ka tribune gooto wootuɗo ñande darngal, fewndo ka satteende woodi, ka naange ngen adda haa hakkunde yimɓe ɓe, ɓe naange yona kilo 3 leydi. Enen ko hakkunde men e magge, ɓe holli ɓen 150 millions kilomètres. No woni ni, si nge addama haa lutti kilométrage ji wano 5, 6. Ɓe nganndi Allah no woni. Kono ɗo no woodi ɗon kadi arsi Allah, tribune mo tawata sa hewti ɗo, an e nguleyki no waynondiri, an e sawja o waynondiri. Ɗon anndi ko tampere woodi o, no woodi woɓɓe goo kadi wonɓe ɗon haya tampere alaa ɗon koy. Hara no regila. Onon kadi sukaaɓe ɓen, hiɗon jogii kartal naatoygal ɗon. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, hadith, "Sab'atun yudhilluhumullahu tahta dhilli arshihi yawma la dhilla illa dhilluhu." Njeɗɗo, Allah subhanahu wa ta'ala ɗowoyay e ɗowdi arsi makko on, ka ley arsi makko, ñande ɗowdi goo alaa si naa ndin ɗon. Njeɗɗo. O fuɗɗori e imaamu aadilun, ko lanɗo nunɗuɗo, ko ardiiɗo nunɗuɗo, ko yeesoojo nunɗuɗo, ko almaami nunɗuɗo, ko fewjoowo nunɗuɗo. Mo senndiɗaa hakkunde ɓe laamii ɓen. O watti ɗo wonno, o wi, "Wa shaabun nasha'a fi ibadatillah." Kono sukaaɓe woni numéro 2. Suka, fuɗɗiiɗo sukayaagal mum ngal e rewgol Allah. Wonaa tebbitoyagol woɓɓe, ko goonga ɓe rewi Allah, kono kamɓe neeɓi yeddugol Allah. Wongo haa duuɓi 40, 45. Tawa jooni fayda heesi heɓi taaniraaɓe. Tawa si ɓe, ay, baaba en, ko ɗum addi on gaa on kadi? On baaba en on heesinay men woni. Accirayagol toon fayda sabu ɗum. Ɓen ɗon ko goonga. Mo tuubi, si tawi ko ado mari nden weerande mo, ado naange weerande mo, ado naange iwrugol ka hirnaange, mutta ka funnaange, mo tuubi hakkunde laɓɓini tuubi, o Allah jaɓay. Kono dawɗo e hirnuɗo naa gootum. Dawɗo e hirnuɗo wonaa gootum. Suka, fuɗɗiiɗo sukayaagal mum ngal e dewal Allah. O fuɗɗii sukayaagal makko ngal juulugol, tabita e juulde, janngugol, annda ñaawooje diina, yannganagol mawɓe muuɗum, jokkugol enɗam, wakkilagol e waɗa piiji moƴƴuɗi, moƴƴina jikku mum on, huuwondira e yimɓe ɓen, wona nafuɗo. Oo ɗoo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, oo ɗoo kadi o ɓannoyte, min aray ka, an, taw ko fayɓe mon ton, ka sukaaɓe mon ton, ka mawɓe woni ga, ar ka yimɓe tedduɓe woni ga. Ko waɗi o jokkiino yimɓe tedduɓe, yimɓe moƴƴuɓe ko ɓe waɗaynoo kon, Allah subhanahu wa ta'ala yoɓira mo ɗum ɗon, al jazaa'u min jinsil amal, kono golle waɗi o, kono kadi yoɓini wa'ata. Idan haray, meɗen jarni on, meɗen weltani on, meɗen weltori on, meɗen wewɗini fii mooɗon, meɗen mbunndiri on, onon ɓee sukaaɓe hannde tawooɓe diina kan, ko ɗon ɓuri hittude e muɗum. No watti diina kan ka programmeji muɗum. No anndi o aduna ɗoo ko rewa feƴƴa. Sukayaagal ko ko feƴƴata. Ko sukayaagal waɗi woo nayo bonni kadi. Tentini tabutugol e ndee julde. Hannde, ɓe yetti Allah ka juulirɗe, a taway saffuuji buy ko sukaaɓe ɗum woni. Haray hiɗon jarnaa, hiɗon halfinaa diina kan, hiɗon halfinaa ndee julde. Ko onon sukaaɓe hannde, ko on to mawɓe janngo, onon woni ko fewjooɓe ɓen. Wano onon ɓe sonnaaɓe ɗoo, jiwɓe banndiraaɓe am ɗoo, janngo onon ne'ata geɗal ɓe ɗoo. Ɗen anndi, si tawii ne'oowo on, o alaa ko o ne'ira, fayde ne'eteeɗo heɓataa ne'e. Haala ko ɗum ni, faaqidu shay'in laa yu'tiihi, mo alaa huunde o okkataa mo. Si onon sonnaaɓe on moƴƴi, on janngi, on huli Allah, on woni tabituɓe e julde, tabituɓe e peewal, yamirooɓe ko moƴƴi, haɗayɓe ko boni, Milieu ka wonɗon ɗon ko ko moƴƴi tun wonta ɗon, on nanta ɗon musique, on yiyata ɗon amoowo, on yiyata ɗon seriiji bonɗi, on nanta ɗon hoyreeji hulɓiniiɗi. Wallahi, ɓiɓɓe yalta ɓen ko ɓiɓɓe moƴƴi. Haray ka raɓɓiɗi ɗon ko ka daragol wonde yo janna hiɗo weltana nde julde ɗo, en fof daroɗen fii janngugol nde. Ɓe fillo Imam Abu Hanifa, fewndo ko heewi ko o faatoto. O maaki, nde nawnaare ɗo mi sikka acceede. Kono, haa jooni no woodi e masalaaji ka julde, si tawno Allah hoorani baaɗa en ɓeydan ɗaɓɓutugol ɗi mi yurno mo, no woodi ɗi mi faamaali. Si tawi noon Abu Hanifa, on mo annduɗen almaami e kanko woni e almaami ɓe nayo, ko kanko woni koɗo maɓɓe, kanko hecci ɓe. Ɓay kanko ko 80 hijra woni ko o jibinaa, o maayi e 150, yani ko 80 o jibinaa, o maayi 150. Mo Imam Malik inni o, ko o gandi ko, ko o waawi débat ko, ko o waawi ande hujja ko, si a yii tugalal, ya reeni ngal gite maaɗa woni naa tugalal ni. O wi o adday hujja haa fenna hoore ma min na jaka naa tugalal, mi sikkuno ko tugalal, kono naa tugalal. Si a yewɗo no wiide kañum, jaka si Allah potno balɗe makko ɗen, o ɓeydi en yurnade e masalaaji fii julde nden o annda. En anndi aɗa no woodi piiji buy toon ko tawata no metti fii. Haray ko en wakkilo, ɓattoɗen karamokooɓe ɓen, janngen ñaawooje diina ɗen fof, tentinii nde julde. Ɓay en anndi, en wi'aama ko nde ɗo atte lanndeede, atteten darteede e golleeji men ɗin fof ñande darngal. Si nde moƴƴi, haray ko lutti kon, alhamdulillahi, no taƴinaa ka moƴƴi. Si nde boni, ko lutti kon, hay ndaarataake. Idan ɓeyden wakkilaade, janngen fii nde julde ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala no yamiri en e julde nden, yamiri en nooneeji yamirooje ɗen fof e julde. Wa aqimu salata li dhikri, wa aqimu salata wa atu zaka, wal muqimi sala. E nooneeji façon ɗi fof Allah no noddi en, jeeji en, yamiri en, fii yo en tabutu e nde julde. Nokku goo o kambi, o kambi, no jeyaa e ko naatooɓe yiite ɓen, ko naatata ɓe yiite. Si ɓe lanndaama ko honno naati ɓe yiite, ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku min al musallin, wa lam naku nut'imu al miskin, wa kunna nakhudu ma al khaidin, wa kunna nukaddibu bi yawmi ddin. Idan, ko ɗiɗo argumentji, kamɓe tigi ɓe irriti wonde ko ɗum ɗo naati ɓe yiite. Ko ɓe fuɗɗori toon. Ene kono addu kay, ono kadi, Ustaz kaari, Ceerno kaari, ono kadi ɗo ngaa, mi, ko on addi on nder gaa? Hay men juulata. Men juulata. Argumentji nayi ko ɓe poosi kon, ko naati ɓe ka yiite, ko ɓe fuɗɗori ko anngal julde nde. Men juulata. Ko anndita yimɓe ɓen, yo Allah heɓɓito en, ko goonga, moƴƴuɓe no woodi, tabitiiɓe julde no woodi, kono no woodi woɓɓe ko haa jooni, ɓe jaɓaani nootaade, ɓe jaɓaani arde. Si suumayee arii ɗo jooni, yo Allah artu tawna en ɗo, ɓartike ɗo. Ñande arnere ɗimmere balɗe joyi arnere ɗen, ka juulirɗe, fayda wownooɓe juulugol ɓen toon, si ɓe yahii ɓe heɓataa place. Ka, tawa heewi yaahidde, hay ka tawde goo aɗa yimɓe jogii gaddo no heɓi, ko honɗo ɓen wonnoo? Hay ɓe kafan ɗo ka duure, ka ɓe fof ɓe yalti ka leydi. Ka ɓe quartier goo ɓe ini. Sénégal to ɓe ini, ka ɓe Bissau. Laay ko ɗon ɓe wonnoo. Ko ɗon ɓe wonnoo. Si suumayee maayi kadi ɓe mutu. Haray, ɓe nganndu ko jeeyɗo suumayee on, on jeyi lebbi luttuɗi kadi. Nden julde wonaa fijirteende, en torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah tabitin en julde nden. Haray ko ɗo, inchallah, woni daraade. On yaafoto. Haray mi weltanike on moƴƴi, mi weltanike ɓe banndiraaɓe. Torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu barke e maɓɓe. Yo Allah waɗu barke e maɓɓe, yo Allah hokku ɓe cemmbe, Allah hokku ɓe doole. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, marɓe moodibooɓe maɓɓe, yo Allah waɗu giggol e yurmeende hakkunde maɓɓe e moodibooɓe maɓɓe, okkora ɓe duniyaaji, waɗa ɓe barke. Ɓe heɓaali ɓe, yo Allah hokku ɓe moodibooɓe hara ko moƴƴuɓe, hara ko hulayɓe Allah kadi. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu en fof ko julɓe moƴƴuɓe, seeɗuɓe ɗo ɗum fof. no jarnaa, no weltanaa, torki Allah no mooɓi en ɗo ni e o, e saal ɗo, yo mooɓe en ka Jannatul Firdawsi al-Aala. Fillondiren ko feƴƴunoo ɗo ko. Torki Allah, yo Allah yaafo bakkaatu men, yaafana en mawɓe men, ɓe feewna juriyaaji men, ɓe ɓurtinan leydi men, Allah waɗa leydi men leydi ɓurtundi, waɗa ardiiɓe en ardiiɓe yurmeteeɓe, moƴƴuɓe, hulayɓe Allah. Torki Allah subhanahu wa taala, o waɗa karamokooɓe en karamokooɓe wowlayɓe goonga, nananteeɓe kadi ɗoftee. En fof yo Allah hawtu en ka yurmeende makko, fursata rahmatihi. Hada wa jazakumullahu khairan wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi amin. Takbir. Takbir. Voilà, e wi Docteur Mouhamadou Wuri, albarka maɓɓe, yo Allah waɗan ɓe nde yewtere ɗo, e moƴƴere ɗuuɗude ka aljannaaji makko mawɗi. Donc, haray sans plus